Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama. Onon rewndiiɓe ko waɗte ko ɗo e lowre meɗen RFI Fulfulde, e lowre meɗen Ayawo, on calminaama. Eɗini tawe ɗo hannde e Diawɓe. Diawɓe noon eɗen nganndi ko wuro tawaango to keerol hakkunde leydi Sénégal e leydi Guinée, hakkunde Sénégal e Guinée Bissau, hakkunde Sénégal kadi e leydi Gambie. Hannde noon eɗen tawe ɗo e ɓe ɓe ngannduɗaa ko yeeyooɓe liɗɗi joornaaɗi e fannuuji ɗi kala. En njeewtidat e maɓɓe, ɓe kaalana en holno golle maɓɓe ɗe mbayi. Ɗo noon ina waawi wiyeede ko luumo afrikiyankoore, nde tawnoo leyɗe Afrik ɗe keewɗe heen ina tawe ɗo. Ɗum noon alaa no mbaɗten tedduɓe so wonaa njehen jooni jooni njeewtiden e maɓɓe, ƴeewen holno oɗo luumo Diawɓe winndiri. Yettere Allah de, so wonaa golle ɗe no yaara jam, no moƴƴi. Sabu na golle ɗe kam, alhamdulillah, hannde wela, janngo metta. Wattu mo bagage o manki hen, wela. Wattu mo bagage o heewi hen, taw welta boy. Kono noon kam, yettere Allah, marché ɗe kam no yaara seeɗa, seeɗa, seeɗa. Na ɗo ko arta ko no heewi, sabu na ɗo Guinée no ara, Sierra Leone no ara, Guinée Bissau no ara, Gambie no ara. Kono minen wondi e maɓɓe ɗo haa coow wonaani hakkunde amen ko boni o boni, ko jam, ɓe ara he jam, ɓe hoota e jam, minen fof min wondiri ɗo tan, jokkeren ɗam neene gooro, baaba gooro. Min mi yeeyay gejje boor, crevette, yeet, kon fof min yeeyay. Mi yahanay Kafountine, goɗɗum si ari Bissau, Sierra Leone, min ƴetta, min waɗa ɗo, min yeeya. Eey. Eey, miɗo yiide seeɗa seeɗa ko doole ɗen toni ɗuuɗaa boy. Anndi business on hara aɗa jogii moyen seeɗa, sanaa ɗum haray ko seeɗa yiyata. Minen faalaa noon ɓuri nii kadi. Eey, si min heɓii ballal, si Allah jaɓii. Min miɗo golla ɗo affaire yeeygol gejji tan, gejje ɗe min ngoni he muɗum. Meɗen yeeya, meɗen sooda yeeya, meɗen addane, meɗen yeeya. Meɗen sooda, meɗen yeeyta ɗo. Fof ko ɗo tan e Diawɓe waɗata? Fof tan ko ɗo e Diawɓe, inchallah. Immotooɓe leyɗe ɓe kam ko addaɓe toon, ittooɓe toon gejji adda ɗo. Men sooda he juuɗe maɓɓe, men yeeyta wonɓe Sénégal ɗo. Ɗum noon, tedduɓe, on nanii ko banndiraaɓe ɓe kaali ko. En keɗiima ɓe, en paami waɗde nde ɗo jeere tigi nde ngannduɗaa ko luumo Diawɓe, wonaa tan Sénégal naaɓe, eɗen mbaawi wiyde ko Afrik naaɓe fof ngarat ina kawra ɗo. Ɗum noon, tedduɓe, ko ɗum min ngaddanno on e jangtoore men nde ɗo e oɗo Ayawo.